أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مسبين جتي الله سبحانه وتعالى إن جل إن لا محمد عليه الصلاة والسلام كن يوم الصحابة بمم كلا رأوا نقول لا إن لا محمد عليه الصلاة والسلام ana nyane kawreten e jomirawo jalla wa ala nyagi allah subhanahu wa ta'ala ya allah jalla wa ala wadana jam wadana en mojjere duniya e al akhirah en garti do e waqtanuji men al hanafiyya te don en chuki e deftere sharh al usul al thalatha woni firo deftere usul al thalatha sitayi on jejjitani den fotno dulare ni gannanda hore ma ko don jomirawo tabaaraka wa ta'ala wino en wondeno wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a dum non mawdo sheikh muhammad ibn abdul wahhab rahimahullah mo in addi pur wallitaade halaka pur ka wawa sat aw addi aya o pour o hollita en wondeno ko ɓuri ko mawnu e ko jomirawo subhanahu wa ta'ala e ko yamiri ko woni rewde ɗum kam tan subhanahu wa ta'ala o wasa wadde e hunde wadde kono noon ko noon kadi ko ɓuri ko mawnu e ko allah haɗiri ko subhanahu wa ta'ala woni waddude jomirawo subhanahu wa ta'ala e hunde wonde ɗon ponnoɗen hande ɗo jaten ɗo jawteten woni o wi fa ida qila laka mal usulu thalatha allati yajibu ala al insani ma'rifatuha o wi hoko woni dosɗe tati fondomaji tati ɗi gandanɗa hoorema neɗɗo maccuɗo jiyaɗo allah o mboɗi foti andu o wi hoɗum woni ɗen dosɗe tati o wi fa qul o wi ya wi wonden ma'rifatu al'abdi rabba jiyaɗo allah o deyi mbo foti andu hombo woni jomum hombo woni jomirawo mum o wi wa dinahu o anda kadi dine mum o wi wa nabiyahu muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o anda kadi nelaɗo muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗe kuule tati julɗo gomɗinɗo allah subhanahu wa ta'ala neɗɗo o mboɗi foti andu o anda jomirawo mum o anda dine mum o anda nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allah noon jalla wa ala o andotako nino hewɓe pogiri nino ko noon allah tabaraka wa ta'ala andorto wona noon no hewi hen yimɓeɓe poginino allah ko e kurusaji wawi ande ala allah wona e kurusaji mbawɗa ɗum andu ɗum taki mawɗo o haalanat en hono mbawolɗen andu taɓɓo en o woni allah subhanahu wa ta'ala ɗum taki o wi al aslu al awwal ma'rifatullahi azza wa jal o wi fa ida qila laka man rabbuk hettoɗo ko jagi almuse si a wiyama hombo woni jomirawo ma hombo woni taɓɓo ma o wi ya wi rabbi allah allah dey woni taɓɗo kamo allah allah woni jomirawam alladhi rabbani kam woni denɗo kamo o reni kadi tagore nde fof e nder ni'maji mum wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa nden noon kadi mi alambo fotmi rew
siwana on jomirawo takko kamo on Allah subhanahu wa ta'ala. Ey an musiddo, sa yehi ha a jaɓi wondeno Allah tabaraka wa ta'ala woni takɗo ma, sa yehi ha a jaɓi wondeno Allahu jalla wa ala ko e nder ni'maji mum mbahlittoɗa ɗo heɗa fof ko e ni'maji Allah subhanahu wa ta'ala. Sa yehi ha a jaɓi ɗum ɗon, idan ɗa foti andu wondeno reweteɗo e dow gonga wonata alata si wona kam Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum taki o wi wa huwa ma'budi, Allah tan woni mo fotmi o rew, laysa li ma'budun siwahu, mi ala rewoteɗo goɗɗo rewe e dow gonga si wona Allah subhanahu wa ta'ala. Onon musidɓe, si waɗi noon kadi si tawi julɗo o jaɓi ɗum ɗo, o andi wonde no jomirawo subhanahu wa ta'ala takɓo o tagore nde foti rewe, takɓo o tagore nde foti rewe, idan on ɗon fotani wadde e hunde kam tan woni bajjo hoɗɗo rewe e dow gonga wasde ɗum rew e dow gonga in addana neɗɗo o jiyaɗo Allah o ina ɗum wawi addan lebte duniya, in addana ɗum lebte yowmal qiyama. onon musidɓe, ɗo wiɗo rabbi faqul rabbi Allah, ngol kongol rabbi e Allah siɗi kawriti maana mboɗi tottirta o wonta gooti. Siɗi kawriti rabbi ko hollirta wondeno bi maana al uluhiya, woni jomirawo tabaraka wa ta'ala foti rewe e dow gonga bi maana al uluhiya, rabbu o ƴeɓtata si tawi o hawriti rabbu, si hawriti e Allah. Allahu noon ko ɗum ƴeɓtata woni al khaliq, woni takɓo o in arat yeeso inchallahu subhanahu wa ta'ala. onon musidɓe, ɗon paameten wondeno Allahu subhanahu wa ta'ala woni foɗɗo o rewe, winduɗo o tagore nde, ni'maji mum kadi ɗi jaaji moɗi waɗani tagore nde windore nde. Idan on jomirawo subhanahu wa ta'ala woni foɗɗo o rewe e ɗo gonga wasde ɗum rew, ina wawi addan jiyaɗo Allah o lebte duniya e al akhira. O kontini noon rahimahullah, o wi fa ida qila laka bima arafta rabbak, si a wi'ama wondeno hono gandirɗa jomirawo ma, ey wallah Allah andete de. Kono yimɓe woɗɓe ɓe si wi'ama, si ɓe mbiyama hono gandirɗon joom mon, jomirawo mon, hono gandirɗon ɗum, ɓe mbawata jaabo te Allah fof ganda ɗum, fokkere ganda Allah subhanahu wa ta'ala. Hono gandirta ɗum hetto, o wi fa qul bi ayatihi wa makhluqatihi, Allah dey mbo ande e ayaji mum e tagore nde o tagi nde, e ko tagi ko e ayaji mum mbawarta lar ganda jomirawo subhanahu wa ta'ala. Kono ɗona wodi hunde hande en yawtu ɗo wiɗo fa idha qila laka bima arafta rabbak, e hoko e hono gandirɗa jomirawo ma, ndeke andude si anani wi'ama kaari dey mbo andi ya andu wonde no hakkil o jogi, hakkil o wondi, gite o wondi, nuppi
o wondi dum taki ha o wawi an o wawi fam si wona dum neddo o jiyado Allah o subhanahu wa ta'ala si ala nuppi ala gite ala hakim wa wata fam wa wata an dum taki o wi fa idha qila laka bima arafta rabbak e hono gandirda jomirawo ma fa qul o wi wi bi ayatihi wa makhluqatihi naji ay ayaji Allah subhanahu wa ta'ala al-layl wa an-nahar jamma e nyalaw dum ko Allah tabaaraka wa ta'ala woni ko wadani in tagore de neddo goddo hunde wonde wawa wi hande de jemma arata walla nyalawma arata ala o dañani dole den idan e ayaji mum he kam Allah tabaaraka wa ta'ala mbawata lar nganda Allah subhanahu ndara jemma jemma o ara mura nyalawma o nyalawma o kadi funta e der jemma he yughshil layla an-nahar dum fuf baddo ino woni jomirawo tabaaraka wa ta'ala ndaki o wi wa min ayatihi al-layl wa an-nahar wa ash-shamsu wa al-qamar enangenge e kadi lewru ash-shamsu wa al-qamar nangenge e lewru ndu kadi ina hollita wondeno Allahu jalla wa ala woni jomirawo subhanahu wa ta'ala faddo o rewe ndaki o wi ina ari e tagoreji jomirawo tabaaraka wa ta'ala e ko tagi ko as-samawati as-sab'u wal aradun as-sab' ina ari e tagore Allah subhanahu wa ta'ala kamuji asamanuji jeedidi e leedi je e leedi je onal musibe on jomirawo tabaaraka wa ta'ala waddo o dum windudo o dum e ko woni ko e dow leedi he wa man fihinna wa ma bainahuma o wi on don woni fado rewe taki o wi wa min ayatihi al-layl wa an-nahar wa ash-shamsu wa al-qamar allahu tabaaraka wa ta'ala la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun dum woni gonga se tawi ko allah tabaaraka wa ta'ala e ayaji mum o addani en jamma e nyalaw o addani en nangige e lewrundu siden de wakay on fodden rew dum woni ko selliko kono sa acci jomirawo wadan duma addan duma nangenge addan ma lew da hen anda da hen yara sohlaaji ma da hen toppito haajuuji ma o wadan ma kadi leedini o tagan ma leedini o tagan ma to do dum fof o wadan ma hen o wetnan ma kadi ay den sida rewa on fodda rew on jomirawo mbo wonani e dularji he fof on Allah tawdo o subhana o wiwi wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budu si tawidam on dewat Allah ha on sujjanat sujjane Allah si on sujje rek sujjane Allah on Allah tabaaraku ta'ala takbo o leydini o tagi asamanuji di o windani en ayaji mum lewrundu e nangenge izan on don foti rewe on foti rewe allahu jalla wa ala inna rabbakum allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arsh hafade nana en bi ino wondeno jomirawo jalla wa ala
ar-rabbu si ari kongor rabb ina wawi hawrit kanyum e Allah ina wawi hawriti aya goto kom nino in hawriti do allawi inna rabbakum Allah jumirao tabono woni Allah ay rabbakum do ina firti wondeno kam tan foti rewe Allah do ina firti wondeno kam woni tabo on taka o wi Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard allawni tabo o asamanu jib o tagi leydin fi sittati ayyam e der balde jeego Allahu akbar Allah subhanahu wa ta'ala o windi asamanu jib o tagi asamanu jib o tagi leydindi e der balde jeego o immi don jalla wa ala o tuwi e do arsh muntu o wadani en kadi nangi Allah subhanahu wa ta'ala o wadani en nangi o wadande o wadani en nangi o wadani en lew on taki o wi yughshi layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamar yonani don kadi jomirawo tabaaraku wa ta'ala wadani en kode on taki o wi wan-nujuma musakharatin bi amrihi Allah wadani en kadi kode de jara e do yamirore Allah subhanahu ala lahu al-khalqu wal-amr Allah dai tabaaraku wa ta'ala woni tagba o tagore de kule de kadi fuf ko e Allah hibbito subhanahu wa ta'ala kam Allah jalla wa ala woni rabbul alamin kam woni windudo tagore de onon musibe sayyitan Allah subhanahu wa ta'ala mbo en holla mbo en wiya wa min ayatihi al-layl wa an-nahar mbo en wiya inna rabbakum Allah alladhi khalaqa as-samawat dum fof pour rek mbawen and homo woni Allah subhanahu wa ta'ala dara asmanu jid dara lejin dara jamma dara nyalawma dara nangenge dara lewrundu dara kodede nganda takko dum dey woni Allah subhanahu idan on windudo den tagore on foti rewe edo goga subhanahu wa ta'ala idan onon musibe en pamat wonden ni e dum do mbawerden andu jomirawo men takdo eno windudo jalla jalalo wa azza kamalo ko e dum do mbawden lar ha mbawen andu jomirawo men subhanahu wa ta'ala kono wona e kule godde e wona e halalaji godde in gannanda hore ma alquran tabintinani sunnane lado alayhi salatu wassalam tabintinani sahaba be radhiyallahu anhum wa ardaahum be galano hen be gandano in jom on fotani tabintin dewum al fotani tabintin andude allah subhanahu wa ta'ala e goddum ko wona alquran e goddum ko wona sunnane lado alayhi salatu wassalam e goddum e ko wona ko sahaba be gondo ko on musibe Allah dai subhanahu wa ta'ala woni tagbo o tagore de fuf jalla jalalo wa azza kamalo dum taki o wi war rabbu huwa al ma'bud on jomirawo foti rewe huwa al mustahiqu lil ibada on foti foddo rewe on Allah subhanahu woni foddo o rewe dalil o hoko addi dum o wi Allah wi tabaaraku wa ta'ala ya ayyuha an-naasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum onon yim Allah mo nodita yim ya ayyuha an-naas do ko yimbe fofu ngoni don minhum wa kafiruhum fofu woni to der ya ayyuha an-naas Allah yida wadde de hunde won jalla jalalu wa azza kamala ya ayyuha an-nas allawi onon deyim u'budu rabbakum ndewe jom mon jomirawo mon u'budu rabbakum eh takdo ono ndewe dum allazi on jomirawo tabaaraku wa ta'ala
khalaqakum Allah woni tabbawde ay wallah njiya do net o wona e der redu yaymi lebbi jenay kono fuddorde do ko Allah andi subhana Allah windan o wona e der redu yaymi ha waqtu mo Allah yidi o subhanahu wa ta'ala waqtu o si yoni o yalta la ko neddo wawi hen neddo wawi o yaltata neddo wawi o yaltat e waqtu mo yidi kono waqtu mo Allah wadani dum o waqtu mo Allah tagi dum o wonde no on waqtu o yaltata on waqtu Allah newnanta thumma sabila yassara on waqtu Allah newnata jalla wa ala o yalta on taki jomirawo subhanahu wa ta'ala o wi ya ayuha nnas onon be yimɓe u'budu rabbakum ndewe jom mon jomirawo mon alladhi khalaqakum nden Allah woni takɗo en takɗo en o ko Allah subhanahu goɗɗum tagani en wawata en takkadi goɗɗum kadi wawata won Allah kono Allah tan woni Allah subhanahu wa ta'ala ɗum taki o wi rabbakum alladhi khalaqakum wana onon tan de walladhina min qablikum o tagi kadi tagore yimɓe ado on arde onon onon yimɓe hade on arde kala neɗɗo gon rewɗo e ndi leydi ko Allah tagi ɗum subhanahu wa ta'ala Allah wi la'allakum tattaqun jomirawo de subhanahu wa ta'ala o haalanen ɗi piiji foof pour mbawen ɗum hul mbawen hibbito to kom jomirawo jalla jalaluhu wa azza kamaluhu alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha wallahi Allah woni baɗaɗo en ɗum ɗo leydi ndi o wertani en leydi ndi wassamaa bina o waɗani en asamano mbo towi en wonani en ko wayno mir o wi wa anzala min assamaa'i maa'a Allah jippinani en ndiyam to dow asamanto fa akhraja bihi min athamarat ayyan demowo ɗon o ƴeftata gawri mum walla suuna walla kala ko wawi ƴeftu o waɗa o seeka leydi ndi o waɗa hen e nder leydi hen o yaha o jooɗo Allah jippina ndiyam ɗam ndiyam Allah waɗa ɗam barke en fuɗa si fuɗa si fuɗi o rema so remi o yaha o jooɗo kadi ha en ɓenda si en ɓendi o ƴefta in o jagna hin ha moƴƴa o waɗa e sakuji yaha yeeya joom kalis immo to ara sooda naɓana ɓesgure mum ɓe ñaama ɗum taki Allah wi min athamarati risqan lakum en wonani on arsikaji eyi wallah sa laari o aya a tawata subhanallah risqan lakum demowo o ha ɗo in waɗete en ha ɗo in defete ɗo ha ɓenda ha ñaame fof ko risqan lakum fof ko Allah tabaraka wa ta'ala koye arsikaji mum jalla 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 jalaluhu en rewi fala taj'alu lillahi andada ɗum hen noon si andama noon hanti wota en badde Allah e hunde wonde de a wi fala taj'alu wota on badde lillahi Allah andadan mbaddan ɗum e kuule mbaddan ɗum e hunde wa antum te onon dey ta'lamuna ɗon gandi wonde no jomirawo tabaraka wa ta'ala woni ko weɓnani on woni ko waɗani on ɗi piiji foof ibnu kathir rahimahullah o wi winduɗo o tagore nde winduɗo o ɗe kuule foof howal mustahiqu lil ibada on woni poɗɗo o rewe e dow gonga o haali gonga ndeysan wallahi windan winduɗo o nangue nge o addanma lewru ndu o windi asamanuji o wertanma leydi ndi o addanma o waɗanma arsikaji o waɗanma lewru ndu e nangue nge o waɗanma kooɗe in arsikaji foof baɗan ɗuma ɗum ɗon on woni foɗɗo o rewe kam woni Allah subhanahu wa ta'ala ɗum taki o wi alkhaliqu li hadhihi alashya'i huwa almustahiqu lil ibadati o wi baɗɗo o ɗe kuule winduɗo o nde tagore on foti on woni foɗɗo o rewe e dow gonga on gaccat hakke
sen garti insha Allahu ta'ala en datat e anwa'ul ibada allati amara Allahu biha naten daren dewe Allah de Allah yamri de daren seda e musido holli en wondeno waqtu o gasi en nyagi Allah subhanahu wa ta'ala Allah wadana en jam wadana en tawfiq e wadda en kadi en nano be hala subo hen ko buri moddu rewa en nyagi Allah jalla wa ala musibe wonbe be al hanafiyya Allah jalla wa ala beydube wonbe be do e wonbe be ton fof yo Allah jalla wa ala beydube wonabe tawfiq dunya e al akhirah Allah wadana en jam wadana en tawfiq beyditana en kadi ha insha Allah mbawen hawritoy e jam e programme men goddo insha Allah subhana ko musido man Musa jalla abu Fatima ha kawrital gongal e dow jam insha Allah taala والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.